en korima dañ jaminen fulɓe e ɓe ndewen kamen noon koɓe andi ɓe ganduɗa ɓe gaccata te so pelti andima ɓe janguete ɓe mbaɗantuma budget ɓe jooɗo ɓe gaccata sona ɓe gubbuma ha ɓe jenna natti fofde aɓe gandi kadi leñol warde take tan e nder duuɓi sappo e nder duuɓi nogas surtout leñol bangol leñol fulɓe ngol ɗo te nder ndiɗo leydi nde tubakoɓe garnoɗo ko indien ji gonnoɗo kono ƴettiɓe kono wona 300 ans aɓe ndewe ɓen haɓe pirtiɓe haɓe laaɓi hande wonɗoɓe keddi kono wona ɓe mbawide kam jeyi leydi ndi hande voilà ɓe pirtirta leñol seesa aɓe gandi leñol firtata ɗum ko par génération génération ko wonko ɓuste maggol kala génération wonko ɓuste leñol ngol ɗon e duuɓi temen tati ɗo e duuɓi temen ɗo e duuɓi tomen jeeɗi ɗo e duuɓi ujunere ɓe gaccata enenne ɓe ndewe men ha ganduɗa nde ɓe gardi afrique ɓe bonni laamuji men foof eyi joni ɓe mbaddi hen ha ganduɗa ɓe garti joni e oɗo saaha warnoɓe taniraɓe men e jatiraɓe men bonnoɓe laamuji men taniraɓe mumen garti joni jokkidde men ko ñiiwaɓe tawnon dare nder afrique ɓe ɗiɓi ñiiwba jatiraɓe pittiraɓe ɓe gari hande hirsude ñiiwba joni noon ko enen mbawi jabde so tawi en jaaɓi ɓe jokkita men so tawi en calima en pelti darade fittande men wotere wawi ɗum ɗon noon aɓene mbara men ɗo Mali ɗo aɓene mbara men Guinée aɓene mbara men Mauritanie aɓene mbara men Cameroun aɓene mbara men Centre Afrique Niger Nigéria Burkina Faso leyɗele ɗe fof ɗon gandi ñande fof jiiƴam fulɓina ɗu fe ñande fof eɗen kaɗa laamaji Guinée enen jeeyi élection enen gañi ñande fof kono e mbawa jooɗade e mbawa laamade ɗum ɗon noon saabi ɗum tan ko enen e ndiɗo leydi min ko piɓe men fittandam ko ɗo keddoraɓe yakar ɗo e Amérique ɗo e Amérique Allah kadi ne yimi seeɗa ɗo e Amérique min woni yakaram pour fulɓe mbawa dartade so tawi woni en daraki ɗo ko woni to ko ummata so tawi woni en darima ɗo enen fulɓe wonɓe ɗo ɓe ken force économique extraordinaire ken force politique extraordinaire so tawi woni en darima ɗo enen ɓeeɗo probléme fulɓe fof ɗe mbawi tirɗum ha laaɓa kala dental fulɓe mawɓe wonɗe nder Afrique mi woni e nder majji mbeɗa woni capanɗe 9 dental ɗo e nder téléphone am kadi mi won hen ha woni goonga mi woni hen ha woni goonga kono mi tawi ɓe mbawa ummade enen ɓeeɗo so tawi eɗen jiɗi leñol ngol yaara yeeso so tawi eɗen jiɗi foolde so tawi en jiiɗa sukaɓe men mbare janggo e jaam no jiruɗen hande yimɓe men no mbarde ni en pellittu enen fof jabbodiren bandiraɓe ɗum tan woni haala eyyi on jarama on calminama non foof kadi on beltanama e garangal jiɗɗen ko kala min gummiɗo ɗo hande yo won janggo e jaam avocat leñol ngol to woni to kala état mo gonɗen mbaɗen feere état o darnen toon catal enen fof jokkodiren mbaɗen dental gotal Allah kadi ina seedi ko kalami ɗo ko kalami ɗo koye nder wonkam so tawi woni en darima enen ɓeeɗo e nder Amérique ken puissance international ken super puissance Allah e nelaɗo mum haqqe ƴiƴam gonɗam ɗam men enen fof haqqe ko ndenduɗen ko enen fof enen ɓeɗo fof jiidi enen fof jiɗi ƴiƴam gotal enen fof ɗo mbaɗa wonde fof enen jiidi saabu kala ɗo pullo woni e wareede tatan wiya ko pullo an so ari e wareede ɗum woni ko jiɗɗen ko enen fof jiɗi ƴiƴam hay goto e men anda ɗo tano ummi gila e baba Adama woɗɗi sa andi sappo jiɗi sappo jeetato nogas ɗon karta paya less donc firti ko enen fof jiidi ken goto wadde noon tinnoɗe oto jooɗɗen eɗen jeeɓa leñol men ina bonne oto jooɗɗen eɗen jeeɓa eɗen mbarde e bolle puuɗi yagal yimkon kon ganduɗa kon France wonani hay feccere fulɓe wonani hay feccere fulɓe enen ɓuuri ɓe laaɓe tembe heewde
wertago men leydi men gotiri ɓuuri France yaji Mali ɓuuri France labtende donc en mbawa jooɗade goo eɗen goni juulɓe ɗiɗi eɗen ndendi ɗemgal gotal tati eɗen ndendi ɗiƴam enen fof Allah ne yiɗi men en mbawa jooɗade eɗen jeeɓa aduna ina bonna men te eɗen mbiya ken juulɓe en mbawa ɗum wadde en potani ɗum wadde tinnoɗe saabi Allah e nelaɗo mum onon julɓe wonɓe ɗo gande leñol men nana bona bongol ɓurgol fof musde son jiiɗi vidéo ji ɗi jiyan Allah ene seedi on ɗangal tinde saabi Allah kala ko wanno men divisé kala ko sernuno men tinde ñoƴƴen ɗum ha laaɓa ceer lamoƴen ɓerde men ha laaɓa ceer ɗen jabɓe ko ɗum tan ɓe mbaɗi ɓe gone fiide men ɓurani men haydara wona ngalu en mbawi wiide Allah ɓuuri yidde kamɓe en mbawno wiide ko julten ko ɓe julani ɗum ko inɗen ko Allah ɗinani Allah ko mbileten ko defte ɓe mbilani ɗum ko duwataɗen ko ɓe duwaki ɗum tinɗe saabi Allah naɗo mum enen fof nden jetten Allah ko waɗi men ko fulɓe pelliten darade jaɓe rendude neɗɗo so tawi woni on ndendani ana on kaalu monon sernaɓe jamma e ñalawma oɗon mbiya Allah yiɗi ko dental so Allah waɗi on julɓe on ndentani on jaɓani Allah hoɗo paaɗen nden yimɓe so ndentani wanade aljanna yimɓe so laaɓodirani ɓerɗe ala ɗo payi tinde mbaɗen feere coccodiren ɓerɗe men ɗe sabi Allah e nelaɗo mum jetten Allah ndenen leñol men ngol ɗum tan woni haalaga bandiraɓe on jarama